Caggal mum o jooɗi ɗo, Yero Aji Kula. Aɗa fiyana kam Mamadou Amadou Huseyni Bala Huseyni ndu. Mo Yero, ndu so nelaama e Binta Modibbo Kanu so yiɗi ɗum haala. Min ngarti fa min anndina leydi ndi ko mbayrumi leydi ndi ko, leydi ndi mahi ɗum. Ɗo min mbownoo ɗo min ngoni. Mo min mboowi jooɗodaade ɗo no min jooɗodii. Wonɓe ɗon ɓe jaati njooɗi. Bambaji Seeku Amadou caggal mum o Yero Aji Kula kañum Amadou Huseyni Bala Huseyni. Miɗen njooɗi galle pullo paamanoowo kaalduɗo e muɗum batte faamu. Paamnoowo mo haalani. Ɓornotooɗo paasaaɗi, jogiiɗo paabaagu Allah. Jogiiɗo bawñotooɗi e daabaaje. Pullo mo fay so paatuɗo so ɓe kaaldi a tawan eɓe paamra men ɗo panngol Amiri Taykiri fuu selata. Pullo Amadou Sala Amadou, pullo Malaaɗo Sala Amadou, pullo Fati Sala Amadou, pullo Fati Sala Amadou. Pullo Sala Gelaajo Amadou, pullo Muusa Gelaajo Amadou, pullo Aysata Gelaajo Amadou, pullo Wuuri Gelaajo Amadou, tan Muusa Amadou, tan Gelaajo Amadou Sala. Ɗon min njooɗi. Jooni miɗen njiɗi gansaade Kumba Hamadou Moodibbo, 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 Usman Moodibbo, Hamidi Moodibbo, Haawa Moodibbo, Binta Moodibbo, Daaye Moodibbo. Min nela Binta Moodibbo Kanno min naati leydi ndi. Kañum e Huya Heɗo Gaaji, Tigga Nana Kuunaali Gay. Pullo debbo mo hoɓɓe ceerata e galle baamum fey, Gaya num Boori Jalli Duuma min nela e muɗum min ngarti leydi ndi. Miɗen jawta ɗum en. Mi yettina ɓe jawtaali muñoowo ɓuji, ɓutto geewɗi, ɓutoowo jaanorɗe, dokkoowo dokke ɓuuɓooje ɓernde, ɓuuɓnoowo ɓerɗe fulɓe rewɓe. Demba Afal Ali, Num Afal Ali, Amtaari Afal Ali, Hamadun Afal Ali, Usman Falde. Min mbiya ɓe min naatti leydi ndi. Ngarti galle pullo mo wona paski walda o. Cukaloy ana anndi ko yeeyetee ko wiya paski walda ko ana. Sukkar ana wisaaka dow ga, so a muyti ana weli nde ɓooyi seeɗa kal ana haaɗi. Amadou Sala wona ɗum, Amir Tayki. Meeɗi tan no juutiri fof ɓuri welde. Miɗen njooɗodi e seede en, emin mboowi ɓe. Marɗo owre, tawɗo otooji. Mo so dawraniima dabare ooñataa ko pullo mo ngal oori fuu hawan. Nde fii o waylitii kati fuu. Min ngon oorooɓe jihaadi hono sori Amir Taykiri en. Miɗen njooɗodi e pullo mo min tonɗiri Alfa Balo Bookar e Madi Buubu Seydu Alhaaji Moodi o. Min nela e pullo mo mbiyammi kaaɗi irti colla. Gayi ilki e ley cefe ŋeeyɓe, indi ɗum ɗo gaaci fiya fuu. Ɓaleeɓe ilini e yenngeeji muɗum batte marde hoorɓe. Fulɓe rewɓe ñoora ɗum. Bone iwani mo Isa Booka Koola suddi. Waajibi mi inndan Isa Booka Koola buubu so gaaci fii. Min anndina o pullo min naatti leydi ndi. Pullo fuu katiiɗo kam fuu fulɓe ni nanngunoo kam toon. Mi warti. Nden no huunde fuu sabaabu. Pullo mo hordinaali winndannde muɗum, homraaki dow jawdi muɗum, hoynaali lewru koorka, nelaali ŋeeño muɗum, hoorano ƴeɓɓe ñallooji ngaɗi. Hono muɗum heewa e ley suudu baam muɗum. Hokkata seeɗa kal. Pullo mo maam mum fuu, hono mum fuu walaa hono maam mum hakkunde Tummutu e Tunusi. Abba Amadou Abba Sina wi mi naata leydi ndi jooni, ɗum yaawni garol. Koolan pullo Sirifi wi min kaalana leydi ndi haala oorngal Tarbanaasi. Oorngal Tarbanaasi woni ngal Alfa Balo Bookar Yamari Buubu Saydu Alaaji Moodi nooti Alaaji Saydu Buubu Saydu. Sabi ñande ngal tamata nde tawaama Alaaji Saydu Buubu Saydu ooranayna nokku biyeteeɗo Lele Jinde. Daande ana wiyee noon, ana hakkunde Kirsamba e Keesu. Daande baŋŋeeji ɗi ɗiɗi fuu saamataana e maayo ɓaleewo, heddi Bambande saama e maayo ɓaleewo, heddi Diirende saama e maayo ɓaleewo, burdaaɓe ana kari ruunde nde. Puccu maɓɓe soppaama toon jamma, mbiimi o, oon jamma, min puɗɗii ngal ɗo oorngal e banndu. Buubakari Sa'idu Buubu Sa'idu oori ngal oorngal so puccu o sodaa, o wi o wañiri saabe laamɗo wonde baadi. Haala ka warti ga pemboowo, kawoowo, peccoowo, kaɗoowo hoore mum. Karotooɗo kuruwi, kaaloowo gaybu, kaananke hakkunde Tumbudu kañum e Jenne Keeñ. Haala ka warti ga Seeku Amadou Amady Buubu Sa'idu Alaaji Moodi. Ɓami guhi newiiɗi, maanaa tan kono o wonaa keewɗo. O hokki Alaaji Sa'idu, Alaaji jeyi wolde burdaaɓe. Ngal o immi so timmay fa Tarbanaasi nooti, cuuɗi baaba njinngondira. Burdaaɓe nootani Sirum Agu Baddi. Ley nootaagu burdaaɓe o, oorngal Tarbanaasi yani so Baalobbo wi nootaagu ana janngina golle. Hamadi Bubakar Hamadi Buubu Sa'idu Alaaji Moodi Fooɗi Moodi Baaji. Mi yiɗino on 12 oorngal burdaaɓe e Seeku Amadou Hamadi Buubu Sa'idu kadi. Ɗiɗi keɓɗen nasru enen fulɓe. Burdaaɓe yimɓe rimɓe suuyɓe sanne. Min puɗɗirino ngal Lele Jinde e oon banndu min naatanta leydi ndi jooni. Ka tawaama du min njoɗɗini golle gooto. O faami lamnditoyo Hamadi Isa Albukadal Muusa Dakku, Hamadi Abu Albukadal Muusa Dakku, Hamadi Amadou Albukadal Muusa Dakku, Hamadi Diko Albukadal Muusa Dakku, Hamadi Kumba Albukadal Muusa Dakku. Jali yamin koy, Simba Naaro koy, Bambeera koy, Guuru Bibinaaji Boolor koy, Soŋay honɗo Alhaadiri, Teera honɗo Alhaadiri, Gote honɗo Alhaadiri, Goorugol honɗo Alhaadiri, Dargol honɗo Alhaadiri, Dagana Booni honɗo Alhaadiri. Booso go beene ga Linji go Isa, Nduñaadi Kur Linji go Soŋoy ga, Seen go beene ga Linji go Isa, Nduñaadi Kur Linji go Soŋoy ga, Baani go beene a Linji go Isa, Nduñaadi Kur Linji go Soŋoy ga. Nguɓa go firri, Soŋoy go firri. Hamadu Isa Albu Kadal Muusa Daku, en faami lamnditoo ɗum en. So wonaa ɗum, Koola Hampullo wi min kaala haala orngal Teera. Amiiri Teera ne wonaa na Soŋani. Kanko e Tijjaani Amadou Saydu ɓe mbortondiriino haala. Mo waɗi muurtere. Pucci Bañagara kooƴani mo malfe. Ɗiɗiiji buule, jamal e moofe. Yurno bonna, yurne bonna, ɗe so noddama keewa e muraade. So pelɓi keewa e haalde pene. Moɗooje morre e conndi tuttooje maayɗo mo walaa kasanka. Bañagara waali caggal cuuɗi Teera balɗe jeɗɗi heɓaaka naateede. Demba Samba Aadi Mukhtar nootoyi kori ba Jooko Samba Aadi. Ka ngal orngal so luggiɗi haalaaji Soŋoy fof haalaaji ana heen. Ɗi minen yimɓe ɓe Soŋoy hoƴƴi ɓe ka so min kaltanay Soŋoy min cuusa muttude ley majji. Faami lamndito Yamado Isa Albu Kadal Muusa Daku e yala miɗo suusi nande ɗon Koola. Jooni eɗen ley galle am o Tafa Hamdallahi. Min kalanan leydi ndi min ngartini tan. Haa jooni miɗen e ley galle pullo mutoowo e riisiiji, muñoowo ko metti ɗum, jaɓoowo mursude jawdi batte faa leeɓa. Jogiiɗo muyninooji, muynuɗo e suudu laamu Booɗi. Wallahi pullo fuu men ɗo Amiiri tawi fii muuyata goɗɗo. Miɗen ley galle pullo Amadou Sala Amadou, pullo Malaaɗo Sala Amadou, pullo Fati Sala Amadou. Amadou Gorel mbi'a janɗo o mi naatti leydi ndi. Janɗo joom conci ley cefe deddi, joom gay deldeltooji e ley garki, joom ɗuji deerotooɗi so cogge ndawi, joom miliyooji desiiɗi faa keewi so a naati bankeeji, joom gay demooji so a naati gelle, joom deƴƴere mo so a naati galle o tawa kumru guuro boori gurɗo, kañum woni denɗi kaŋŋe buure, tawa eɓe ngadda fooɗanmi fooɗe. Alhaji Manga Seeku Ali, Allah am ñafu, mbiya ɗum mi naatti leydi ndi. Mi yeggitayno ɓe, mi woɗɗini, mi warti. Wiyam dijji caaji boɗeeji ɗi du njottiki ɗo, so nagge yottiki, yottiki ɗo maamiraaɓe muɗum njeyaa. Njottiki nayi ɗi dimooji kosam ɗi muusuuji ndiwataake e kosam mum en. Njottiki Taykiri. Naattoyi nayi tawa ngalaaji leekel Buubu Haawa e Garmana Buubu Haawa e Bappa e Buubu Haawa. Ɓiɓɓe o galle mbino nde muusuuru riwa e kosam fu eɗon famɗi. Ɓatta woɓɓe hemde ko njara. Naatti galle ɓiɓɓe ngada sawti gallo fuli. So wiyaama ni fulɓe na anndita. Wiyama Alhaji Sa'idu Buubu Sa'idu ndo immoto Hamdallahi nootoyaade ngee ɗo tooñannge nde o immotaaki e ko ɓuri pucci 700. Nde mo ƴellitoto e nokku biyeteeɗo Kirsamba, faa mo haalda e Alfa Moodi Boubacar Fullaani. Faa ɓe nela e burdaame o ko woni tooñannge e ko laamɗo wi'e tooñannge e ko ɓe ngari e ittude tooñannge o so jaɓi waɗde almuhawaratu, ɗum woni kaaldal. So jaɓay ƴiiƴam mboɗa jam noddan sara yaho kita kaali bo. Maana kana fembire faa ƴiiƴam doga. Nde o yottoto Kirsamba nde tawi omo jogii 5900 pucci. O yotti fof fulɓe ɓeydane orngal ngal pucci. Wiya burdaame ana mboni Salla. Alhaaji Jala wiya nden no Salla wona min woni mo keeña on. Sa nani wiyama suudu fakala fuu ɓeen. Ka Alhaji Sa'idu Buubu Sa'idu yo ɓii bappañi Seeku Amadou o annditirta Alhaji Moodi Sa'idu. O yettinoma maami pullo mo mbiyammi tonti batuuji toowi qiima. Tori konne en toowti fenooɓe toowi gariiji. Wowi gaykuuji wooɗi garuuji Daado Saydu Amiri bonni waa ko gambari. Pullo mo mbiyammi bonni gaayaɗe garci bonni tolooji gaasanaama kolaaɗe ɗe gaale teeti gaale. Ñeeɓe ngal ɓiye muɗum geen. Hono pullo mo mbiyammi jaɓata puccu waalda wona konne wambay ɓe waasaali Qur'aana o. Mo yettiima maam muɗum wi waawa yoppude mo faɗɗi nelal e tokora Moodi Bo Bureyma. 1000 puccu ngu ɓii pullo naannoowo dima e faa taadoo habdiiɓe. Mo so haɓaama faa koltal muɗum ñimɗiri batte baasi heɓi barme ittooje hakkille. So iwti wiyan goɗɗo bannge muɗum maari kori mi haalay ko taañi naane. 1000 puccu ngu ɓii pullo gaaɗo ni waɗɗi kontiima ɗon mbi joppata nelaaɗo Seeku Amadou Amady Boubou Saydou Alhaji Moodi. tawɓe jerwere, tawɓe jamde maayde, tawɓe helde daaɗe jamɗe. Wonaa ɗi golleeji caabi so janani koɗata bimbeere tama kana jarondiral waɗaani ɗum ka wonaa janta jaati. Keeña waɗi Amadou Moodi Amadou, Issa Moodi Amadou, Saydou Moodi Amadou, Hadisa Moodi Amadou Boubou, taaniraaɓe Moodi Amadou Boubou, e Amiri Amadou Boubou, e Camiri Amadou Boubou, e Abdourahmani Amadou Boubou. Ɗum woni pullo mo mbiyanmi ñafoowo ɓoggi guhi, ñaayroowo pulaaku, ñaaƴanoowo ñama kala e ñaamoowo goro. Belɗo ñaagaade, mo fay hitaande ñamri famɗi, hemde hiraande, ñaagoyaade Amadou Issa Moodi Amadou Boubou Baaba ɓuri welde. O woni pullo ñaagotooɗo Allah mo fulɓe ñaagotoo ko nayi ñaama jogiiɗo ñaɓɓe ɓoji e ley seyre e jamane. So nokku biyeteeɗo ñamlataake ñappaama daangi. To njiimi Aysata Moodibo alkaali en ana ñakka kaŋŋe. Faa juuɗe mum en keewa kokka Bamba debbo. Ɗi bannduuji to pullo miili yo banndiiɓe fuu. So kaa ɗo filla ceŋaama faa juuti miccitoto ɓe. Tawam banndiraagu wonaa en waalde duuɓi na omo muɗum, na en gootum dambe ko. Wonaa ɗum woni banndiraagu. Banndiraagu ka yalla aɗa fillitane ko fillitantemi ya. Jimaaɗi ŋaari ƴaɓɓaade ɗon ɗi ƴelliti Alfa Aman Tulle Raha. Sabi ley maamiraaɓe ɓe, so yimɓe ɓe taykiki fuu ceendam ɓurɓe sooninkaaku. Ana woodi nokkuuje ɗe duuɗe haala mawka ngoni ɗe min ƴawtoto min kaalata. Annduɓe leydi ndi ɓe mbiya yalla ɗo ne mo yeggitinna ana woodi ɗo nde min njotti fuu min tafsirana haala ko waɗi e mum faa laaɓa min mbiya o woni maami ɗum ɗo. Ɗum seendata yimɓe hawjiiɓe min eɓe kawjaaki min. Sinno neɗɗo no anndi huunde ñama kala yo jawdi ko. Oɗo banndu cappooje keɓo tonnam e muɗum e faamde to nganndi ɗen. Ko nganndi ɗen nam ko, kana min ngaɗa dow heen banndu ɗiɗaɓo o, ka miɗen jooɗodii ɗo e Samba Alfa Barayma Ciri. Kono ko mahoowo watta ɗo yowata maadi muɗum, ko mahooɓe mbiyata soubassement ko, ɗum min moƴƴinirta ɗiɗo bannduuji jooni. Alhaji Saydou Boubou Saydou ŋaardi e Dimaaɗi. Ñande nden wuro wiyeteengo Saare Yaamu ngo haɗa ɗo woni hannde ɗo. Ɗo ngo waɗi ɗo annduɓe taarihi so wi'i ni ana anndi. Ɓe mbaali ɗon nelal saami Kirsa Mba Alsa Moodi Boubacar wiya Alhaji Saydou Boubou Saydou wardi e pucci faa momtaade ɗo ngenndi ana tiiɗi. Alfa Alhaji winndi ɓataake. Neldi Amiri Binga ñande nden o ɗum woni Alfa Moodi Boubacar Fullaade. O wi mo haalda e Sirum Abbo Baddu. Mo wiya ɗum diya mo warani. Tooñannge ana jobdi ndobdi muɗum e sariya laamu. Puccu yo rasul maali hoore jawdi. Kanji ngoni ordeteeɗi jihaadi. Njobdi puccu nanda e njobdi daabaaji pucci ana mawni alqadara so tawi jihaadi Allah ana dara. So on anndi ɗe kulle ana ngoodi miccitiki bonani Seeku Amadou Hamadi Boubou Saydou Alhaji Moodi mbaaraagu. Koƴiraangu batte wolde kawjoraangu haɓɓorde junnde e juggal lamngal e junngo ana e dow muɗum saatu. So ɗum hawriti e dambe puccu ana wi'e rasul maali yo hoore jawdi. So ɗum hawriti e laamɗo wi'i watti tooñondiro nam onon juulɓe ɓe. Sariya juulɓe, juulɗo nanngirta mo juulaani. Sariya ɓe tooñaama ɓe juulɓe ɓe nanngirata mo so o jaɓii muhaawaratu kaaldal o nelda jaabu. Amiri Binga anndina ɓe. So o jaɓaali won ko woni caggal ana doomi diina ka ko wonaa diinde ɗereeji so waajo pulaaku wari e makko. Nelal ngal yotti Burdaame o gargasaaɓe rewɓe mbi'a tirateeje leydi. Sukaaɓe Burdaaɓe jokolɓe suuyɓe maayde. Watortooɓe ala fii salligi njuula. Ɓe wona tooña codiri pucci o. Yo yinde yottinde diina laamɗo ka sarri. Kimmi ana piya bawaaɗe, ana ngulla gullaali mawɗi. Gargasaaɓe ana piyana ɗum en kolli. Gargasaaɓe rewɓe ana ilina e dow ko'e muɗum en, eɓe pippa e ley bawaaɗe ɗe hono pooli nannga e tuugol sukaaɓe. Ɓeen ana kuyana baasi sanne sanne. Ɓe mbii muhaawaratu walaa kana ɓe nji'a pullo o. Yalla neɗɗo ne ana sarda e mo yi'aali so annda sariya walaa kana ɗo mbaawgu haaɗi. Ni hakkille neɗɗo mo wonaa juulɗo du yaarata. Neno ɓe mbiya ɓe njaagooɓe itti huunde yomde pullo ka, sabi ko ɓe koƴi fof kamɓe njeyi. Kono ko min kaalanta on, homo fof no wayi ni, wonaa en waalde duuɓi, wonaa ɗum fondata yimɓe. Wonaa eɗen nanndi ciin, wonaa ɗum fondata yimɓe, ko ɗum so yimɓe ɓe tayki kin mbiya. Amadou Boura Afu Usan nguurndi dariki dow hoore amin jooni. Amiri Ñeew. So mbiɗin yimɓe ɓe annditi, anndi wonaa en waalde ka saabotoo so yimɓe ɓe laatoo gooto. Mi waɗan ko mbokkumi fof, no mbokkumi fof, mi waɗan aduna no mbokkumi fof kadi. Ɗum ka ɓiɓɓe maani en ɓe tan keɓata. Mi suka ko am nde mi suka. Mi jokkuɗo hawa yonki am ko mbokkumi fof, so mi mawni mi jonɗo. Jowro en fof min battinta mi dawrana. Ɓiɓɓe maani en tan keɓata ɗum, so wonaa ɗum ko neɗɗo fuɗɗiri fof ɗum tan jokkata. Amiri Ñeeku jawaani. Ko mbiyami yimɓe ɓe ngana banndiraaɓe, so mbiya kam miɗo tooña ko ɓe taykataako. Mi wartii ɗo go am ɗo. Mi wartii ɗo pullo jetteteeɗo jal, ñaamdeteeɗo jawdi muɗum, joom taggu ɓutiiɗo jam. Mo haaɓata fileede jama, pullo mo fay so jama nanɗa ana merana anndu pullo. Yero Dokko dimaaɗi ɓerɓeri e nayi ɓeyɗi e gese gawri ɓennduɗe e galleeji mahaaɗi so ɓella. Janndo mo jettooji muɗum, janndo mo dokke muɗum ƴetti jettooji hakkunde ari ɗo ana jawte Allah e Guro Hasan. Ya Rahmatu Hasan, Amadou Hasan, Alfa Hasan, Modibo Hasan, Guro Hasan, Sidi Hasan, Cindal Hasan, Dadal Hasan. O wi ko accuɗa ko hulaade ki no jilɗani ami. Toon mi to ko Amadou Mody wi kam yero Yalla goonga janndo debbo ana woya fa ɓeydane kotore ne. Min ka fada mi annda ɗe ɓeydama kana so mi tawi ɗe ɓuri no ɗe gonno ni manngu mi wi Allah, mi wi Allah Yalla ko woni wiide takoy. Neɗɗo a wiya gorum ɓeydanam foto ɗum anndi horsaka. Jokka feƴƴere ni. Kono ko bambaɗo hippoto timo so haalda e muɗum fa kuɓɓu ƴaara jawdi heɓe ko feƴƴere noon wona ñaagunde. Ñaagunde no Allah e Guro Hasan waɗanta kam mi noddete tan noon. Kono ko dimo debbo haɓata e gorum wallahi kana ngaɗa laaɓi wuɓe ko sa aybude so yimɓe mbiya debbo waɗante nootama waɗe ko wona korsa ɗum feƴƴere. O du jan debbo on feƴƴata eɓe jawti. Amir ñeeku. A tawi minen e Samba Alpha Barayma Sirifi min anniyiki ɗo haalde haala orngal Alhaji Saydou Boubou Saydou kañum e Sirum Abou Bali. Ñande lele jinne. Min ƴaɓɓingal ngal yahde Tarbanaaji. Nde Hamadi Boubacar, Hamadi Boubou Saydou Alhaji Mody rondoto pucci pulaaku so ñippa juge e kaldal wala en kana ɗiɗɗin. Yalla en ngaɗan no mbiɗa ni na, yalla en ngaɗan no mbimi ni. Ɗon neɗɗo wiyata mo ngaɗen nam no mbiɗa ni, so ana andi mo sabi sa no wi'i ni wooɗa. Caggal a tooñuɗo so jaaboraɗa wolde tan, sa wi mo ngaɗon nam no mbiɗa ni, a wiyata yalti en. Sabi kanka ɗo joggi ɗe juppira bisimillahi, ɗe joggi baasi fuu ɗe ɗofatake kana laata joggi bayi. Cuppanaɗo ɗe mbiɗo ɗe juppe jaɓata o kañum wiyata ɗo felaw jeɓ. A tawi ɗumin andi ɗo orgal ngal Tijjani Amadou Saydou o, Kikori Ba Joko Samba Adama Jombali Sori Ngamali Guhi. E diwle conde e morre e ɗiɗije jamale moofe. E sukaaɓe jokolɓe heƴƴotooɓe faa kumi guri kappo ɓooƴe muɗum en tumotooɓe mbalaaji ɓutiiɗi kaɓorɗe. So ɓe nelda teera hama kasa ɓe memi soŋoy. Dame tataaji ɗi e ngarti, kogooji ɗi kelataako, gasi ɗi jaɓɓataako. Soŋoy no bonnanaɓe ñande fuu ɓe bonnanta ɗum gay ana kirse. Bañe gara ana hoɗi ɗon balɗe jeɗɗi. Demba Samba Ali Mouhtar warata so ɗacci keɓe. No ɓe nangiri teera hama kasa min enni ɗum. O wi'i kam mi naata e leydi muɗum. Ka ɗum miɗen anndi haalande leydi ni tawi mi jaɓɓaaki ɗo. Ka ɗum kana lamnditen ɓiɓɓe soŋankooɓe ɓe mbimi e leydi muɗum en ɓe. Sabi mi haalani yimɓe ɓe so joom caaku kaŋŋe kaŋŋe e joom caaku tigaaji njaadi luumo. So cukaloyɓe adori joom caaku kaŋŋe o tawa walaa jawdi. Gadduɗo buuɗi mum joni fuu en soodani e tigaaji ɗum cukaloy ko ɓuri anndude ko nafata. Annduɗo soŋoy naatata e ɗum kana lamndo ɗum en yalla en naatanna haalane ko haalta e ko accata. Mi wii mo faa mi nelta Amadou Issa Alboukadal Moussa Taku en. Cikkuɗo ñeeño wona jawdi fuu annda ñeeño. Omo fuu suudu muɗum woni suudam ana weli nde dimo wii fuu hanki mi haalani on ni mamam way ni mamam way so dimo jammitiki wala hakkille wonno wona minen rimɓe ɓe jiidata. Minen ngoni torsoji. Minen kalanta dimo ko woni suudu dimo. Yeeso neɗɗo to mi fa andira Amir Tayki ko woni yalla ana anda ko o woni abada. Ka Allah accata ɗum majjo min kalan. Ɗo noddi pulo mana ŋaaci kaani bon fof Allah jaɓi ɓornotooɗo ŋaccaaɗi hariri. Ŋaroowo dimaaɗi ŋar, ŋar, ŋar so worɓe leydi amin inndaama. Ŋaasanateeɗo gaaci ŋeewi o pullo mi deƴƴata ŋakkude ɗum Hamadou Yero Umaru, Hamadou Jara Umaru, Umaru Yero Umaru, Umaru Jara Umaru, Hasan Yero Umaru, Hasan Jara Umaru, Husey Yero Umaru, Husey Jara Umaru. O mbi'annoomi on pullo mo saatu fuu daroto kaburaaji moƴƴuɓe juuro. Saatu fuu daroto hakkunde Safa e Marwa, saatu fuu daande muɗum e daaminaaɗi. Saatu fuu e wondude e guyi gomonɗi daaɗe pullo mo Allah daɗɗani daago darja taw e bammum dawla. Ɓe ƴeewooɓe keɓi dakam gite saatu darnde amin min Ayyuba, damal misiide Atara, e regagol amin daŋŋeere. Miɗo wiya ɗum toon caawɗo moƴƴuki, caako ñiiƴi, dimo calɗi ɗiɗi, mo inna e abba, caroowo ɓiraaji boɗeeji, jogiiɗo guyi caɓotooɗi jamɗe. Caayiɗo so moodi baaɓe leydi amin limtaama Ibnu Shaa'iru Nabi. Mi haalanii mo jooni. Mi yi'i pullo mo bammum dawaali ndaaroyde layyaaji abada daraaki faa dukida e jolnooɓe laanaaji daŋŋeere. Tabitaali dambuɗe sarwisi kooɓe sabi garɗo toon fof kañum lanndotoo yalla mobbo finina. Abba Amadou Abba Sinna, pullo ma dawanta layya so wiyee o ndaaroyi layyaaji, o tondi tawata. Mi haalanii Ayyuba min on min njii. Neɗɗo ka jilli ƴewrinta so ñaama koy. Ñaamata ñiindi noone gooto. Alfa Mody Boubacar yaadi e sukaaɓe jokolɓe faamooɓe. O yetti burdaane o, o wi ɗum neeɓi ɓataaki iwrata Cheikh Amadou Amady Boubou Seydou Alhaji Mody. O wi dunke en diina Allah njiɗa haa ko ngatta baasi. Laamɗo muuyaniima fawñaade e golle. Boubacar Saydou gorko nela ɗum puccu. O wi kaala salla korewol makko tooñi. Maasallahi. Mo mooloriki laamɗo so tooña waɗi to makko mo ittan e mo makko. So tawi an tooñi puccu e jawdi mawndi puccu yoɓataake. So tawi an tooñi puccu yo rasul maali hoore jawdi. So tawi an tooñi puccu yo kaaki jihaadi laamɗo kaɓorɗi doomirɗi tataaji. Tooña ka ittana ɗum e hoore maaɗa a kaananke, kaala gaɗɗo ɗum e sukaaɓe maaɗa, diya puccu ngu ana winndi e ɓataaki o njoɓa. Jam heɓe hakkunde mooɗon ni mo ɓuri yinde. Mo wi ɗum, wa in abayta wa amtana'a fa wahaaka. So a saliki ɗum a haɗi, taare ma. Ka haala ana mawni ko sawtata nokku yonɓe. So a jaɓaani tan, so baasi njilɗa, baasi wona gooto jogii mballigu to Allah woni. Wa man nasiru illa min indillahi, mo janngani Burdaami ɓataake o, Burdaami o tikki. Burdaami o wi tawan kanko haaldi ni, kanko daɗɗidi e muɗum leydi, ɓadondiral ana jogii kafeyaaɓe. Pullo jaɓata haaldude e muɗum ɗum. Yalla so kañum saliki Pullo ana jogii caggal to haalana. O wi omo joginoo nde o woɗɗini. O sabi won ko mbaawmi jaabanaade mo, miɗo e ley bayɗa makko, tube 300 e debe. O joɗɗini jarrotooɗe dorol e dewtere Allah e geƴƴelle. Amiiri Kir Samba wi mo miɗo e ɗen tube. Nenno mo laamiɗaa ɗa wartira e muɗum laamu, laamu ɗoma fu, aɗa jogii ko annduɗaa e muɗum. Fadde haala yottaade ɗo hakkunde mooɗon, so taweede a saliki o won haala. Haala walaa heen jooni, jooni so a saliki fu golle woni. O yalla golle hakkunde makko e Pullo na. Ɗum mawni e Burdaami o sanne, o wi on yaha fa o haalda e ɓiɗɗo Burdaami, omo jaaboo ɗum salli fana. Omo miila Pullo o anndaa mo sanne sanne. Mi haalanii on Amadou Gorel nde neɗɗo hokki bambaaji so ɓe njiidi lamnditi dokkal kinngal ngal Hammadi ko kokkumaami ko ana wuuri na fuu tawani nimsiti. Wiya Kuma Yero neldal jooni ngal yottiki, wanaa ko o neldunoo kam ko o heddi lamnditaade. Pullo Amadou Sala Amadou Pullo Malaaɗo Sala Amadou Pullo Ngoori Sala Amadou Pullo Bati Sala. Pullo Sala Gelaajo Amadou Pullo Aissata Gelaajo Amadou Pullo Ngoori Gelaajo Amadou Tan Moussa Amadou Tan Gelaajo Amadou Tan Sala Amadou. Jooni to min njaabaama kasi no ɗo woowi ni tan woni. Ɗum woni jawdi ana wara, teddeele ana ngaɗa, jarni ana mbaɗa. Galle mo jama herata o min ngoni jooni. Jooni Pullo mo mbiyatmi marɗo owre tawɗo otooji mo so o dawridi ooñataako. Jooɗo e mbeelu Fulɓe oorana ɗum baamun haala goonga Allah mo ooñaaki e sariyaaji ley bolooɗe. Pullo mo ngal oori fuu hawa. So jihaadi waylitiki Pullo mo mbimi min keɓi ooroowo wolde o. Sori Amadou Sala Bella. Sori Amiri Tayti waɗi ɗo jawdi. So wini Sare Yama ana joomano. Pullo. Samba Hasan Amadou Koso ana jowte. Nga ko woɗe Fulɓe ko tan cuɓanmi so mi hawrina Sori Amiri Tayti. Samba Sidibe nani mi haaldi ɗi e ma fuu, ana anndi kañum yo Pullo, ana anndi gadumi won Pullo. Haalni o yimɓe tato fillaka dimdal koy. Bambaɗo hillaka dimdal, nafaka woni dimdal muɗum. Nde haali dimdal kadi fu wona goonga, nafaka o watti e dimdal ngal so laati ɓiɗɗo. Cukalel hillaka aɗa jeyi ɗum. Accu hattimi fiye woni safaari suka. Debbo ana yiɗi tan jokkirta. Dimdal ndu ɓe tengitata ko ɗum kamɓe ɓee ɗo tati. Minen ngoni miñiraaɗo e mawniraaɗo, minen tato ɓe. Hammadiijo e Sambaajo e Yeroojo. Rewɓe ɓe ngoni Hammadiiɓe amin. Rewɓe, ñayɓe ɓe ngoni Sambaaɓe. Cukaloy ngoni Yerooɓe. Kañum ka saatu fu ngaran jaɓɓo, acca min ɗon minen ɗiɗo ɓe ka min ngalaa hakkille. Nafaka tan min jokki. Debbo e ñeeño. Cukalel ka ko mum ko ana iwa. Ko haalete wari fa heewi Samba Alfa Barayma Sirif. Mi jottindaaki, mi wardi e terɗe gonnooɗe e tampere, mi woowa ɗum. Ɗum waɗi tawa banduuji meɗen ɗi en anndi ɗo njaarata. Fa leydi ndi annda mi warti tan. Demma Yero Samba ana jowdi. Ƴeewdi Fulɓe ɓe mbiyanmi salli gotooɓe saato fuu, jogiiɓe juula salmina saato fuu, saahotooɓe e hoɓɓe warɓe to muɗum en. Danɗe carorɗe ko dagii faa damal galle. Caajal kowal baŋŋe daɗɗooji amin caataali ko to ne noppi Aissata Amadou Nadou Raman. Njiiba Yero Asikula e Bineeɓe Cardi. Wallahi taaniraaɓe Alfa Samburu wonɓe Atara ɓe saahiib. Demma Yero Samba ana jowdi. Ɓe Fulɓe rewɓe ngolli golleeji mawɗi, mi waran mi haalane ɗum woni Horsi Amiri Atara. So Jeewo Amadou Sadaka Sumaila Saydu Kay. Ɓe ñande saare yaamu ngal mbiyan maami ngal Alfa Usan Sampeeri namdiiɓe e 700 joom guhu e gaawal. Haala Burdaami o ka kuufuɗen nam jooni. O baŋŋe goɗɗo o ne to mbiimaami ɓe taani hombooɓe daaɗe guhi e tal tal iwooɓe konne en gaawi diina. Ko woni taaniraaɓe Alfa Samburu koolaaɗo ɓe ɓiɓɓe njuul. Baŋŋe gooto o Horsi Amiri Atara, baŋŋe goɗɗo mi haalaniima o Jeewo Saare Yaawo. Faami waajo leydi ndi ko waɗunoo wati wonɓe njogiti karimul akhlaqi nanni kam. Burdaami o badde e ɓiɓɓe Burdaami o yalla jaabaade Pullo o jaɓaali ɓuri ŋari na Pullo o pucci meɗen tawa e ɗum to hoɗi. Fuɗɗiranno mo wolde gila o fuɗɗiray en sabi jawdi maɗa ana tawe goɗɗo hokkete ɗum tawe an hokkata ɗum ɗum. Enen Burdaaɓe ka wolde woni jawdi meɗen. Fa wolde waɗa gollirɗen nam golle ngolluɗen nam o ko ɗum nototoɗen nam Fulɓe ɓe. Ɓiɓɓe Burdaaɓe kinni ana porto. Ana pippida e bawaaɗe, ana kiwa gullaali, jalle ana paɗɗe, ana njaltina gaafaaje, ana sappa sappaaji ɗi juulɗo sappata. Ko mo funa wiya so yii Pullo o yowtaali hoore makko seeri joom suudu mum. Alhaji Sa'idu ne won ko ɓe anndi e muɗum sanne. Warngal Burdaaɓe wari fuu Seeku Amadou wiyan Alhaji leydi maɗa ndi mema. Ɗum saabi so on wi'e bajjo ñande ndukku waalo. Ñande nden Alhaji noon. Ɗum saabi so on wi'e bajjo ñande lele jinne. Ñande nden Alhaji noon. Ɗum saabi so on wi'e bajjo ñande Bamba. Ngal orngal Alhaji noon. Ɗum saabi so on wi'e bajjo ñande Tawsi. Ngal orngal Alhaji noon. Ɗum saabi so on wi'e bajjo ñande Tooya. Ngal orngal Alhaji noon. Ɗum saabi so taaniraaɓe makko no mbi'e iwdi mbuli e gaawal gaali e sollaare tiggu iraaje beeli sansariiji. Haalaaji ɓurɓe mbiyaama, as-sabru miftahul khayr, sawraare woni kuuɓe moƴƴere contirɗe. Fulɓe ɓe no mari toon yonkiiji muɗum en. Ñande nde Sidi Abdou neldi mo 1000 puccu, pullo cooki. Ni waɗi ɓe fuu e coggu laamu. So ɓe kawi, so ɓe kawa fuu ɓe kawta Hamdallahi Fati ko Amadou Amady Boubou yiya. Dimaaɗi ɓuti njayri ndi faa pucci ndonki ɗo kot. Alhaji aɗa dari ana holla ɓe hono ko hollaako. Mo e fulɓe ɓe sawraare kañum e jamɗaare ten wona wolde waɗa tan en oora e oorngal njaahilu. So en keɓaali jam, so baasi kilti fawtinire laamɗo subhanahu fati ndaare cuusal tan kañum e manooje. Ƴeeŋa naɓa nayi lefa naɓa bella mise naɓa ɓiɓɓe haa ana sacca o woni Alhaji Sa'idu Buubu Sa'idu. Burdaaɓe o nelti e makko yiɗaaɓe ƴamtondira ñamaande nde golli mo faa suudu muɗum nde mo heedi ɗum e ko haani hemde. Kañum en ngoni fulɓe, kañum en ngoni arɓe, kañum en ngoni burdaaɓe, kañum en ngoni. Min mbayliti banndu o, oga baŋŋe du. Miɗen e dow haala perrotooɗo e danɗe majlisi, peekotooɗo kafeeje waaju, fembiroowo jiyaade juuɗe mum, peccanoowo juulɓe nganiima. Fennoowo konnguli daggata en, miɗen dow haala weeya hulɓinoowo jippo sanqire, seyfita gonɗi saliiɓe saabotooruuji darna diina. Miɗen galle Amadou Amadou Talla, Amir Tayki. Ɗo noddi Samba Maliki Amadou Hammadoun, Samba Bi Amadou Hammadoun, Samba Bourayma Amadou Hammadoun, Samba Koala Amadou Hammadoun, Samba Aminata Amadou Hammadoun, Saïdou Boubou. O pulo mbiyanmi belɗo dammi, jonɗo daande, giɗi daraaji juwaaɗi, marɗo dawla, annduɗo dawum wahum, ɗum woni dambe miira. Min mi sawtata ko Ala Maliki Amadou Amadou Saïdou. O mbiyannoomi on pullo jugere, ŋabbere, falde e faŋi dari, jaaɓal e jaaɓi laawol, e ko Ala Maliki anaani jameede, sabi tiiɗa jawdi. O woni Samba Jeyɗo Kolo e Kooboto e Koole Maali e Koobotowol Baali Buubu. Sinno yimɓe yo jamɗe noon koola en kaŋŋe buure boɗeeje. Sinno yimɓe yo kaddule noon koole en yo buge, maa yo bulmusuuji boɗeeji dime, batte cuusal e ŋari, a wiyan burdaaɓe. Sinno yimɓe yo nayi noon ɓe noori buuli boɗeeji. Pullo Jeyɗo duungal pucci, e duungal amba, e duungal ñaldi. Lamɗo dunke en duɗe, janngooɓe e jannginooɓe fey gooto dulla koola. Pullo Jeyɗo duungal ley reedu maayo, heen ɗum reedu resi haatimeeje. Noon resirta sirri, min nde anndumi Koola Maliki Amadou Hammadoun nde mi reerɗi e muɗum sanne. Nder noddi Samba Maliki Amadou Hammadoun Saïdou Boubou. Burdaane o waɗi kaɗal sali, mo jayi, mo ɓaanni baasi, ɓiɓɓe burdaaɓe kaaci, e nelaaɗo Amiri Kirsamba o, ɓe fii bawaaɗe, ɓe kinni ɓe pipa ley bawaaɗe ɗe. Ɓe coppa leɗɗe e guri, ɗum hawrinete so waɗe bawaaɗe, faa tawa so a baɗɗi neɗɗo gaawal fali hakkunde mooɗon ƴaɓɓataako. Sabi sukaaɓe hannde ana heewi ɓe anndaa wawaade. Ɗum kaalanmi on haalaaji am ɗi, so mi tafsirana e sukaaɓe hurɓe anndaa ko woni ɗum. Amiri Kirsamba neli Alhaji Saïdou Boubou Saïdou watti yotto. Eɓe koɗi dunde wal kafeyka. Njayri ndi fof ɓotiki pucci. Faa pucci ɗi njuuwi ana njara e callugol ngol, burdaane o jaɓata yaree ngol. Omo heɗɗori batte fof, heɓa baasi mawɗo fof, o yiya yalla homo woni hoore pucci. To dammak so fuurede ke dow makko, e jooji ñallam mbaalam, ɗum officier ko Amadou Sani. Ɓe neldi ɓen pucci pittooji. Pucci Allah e galo wala mo Omar Ham Alfa Raha Maliki Baydi Fullaani. Mo wondi e 1000 silaamu ɗi beeweeje. Hayre wi'ata noon. Fittuga ana anndi tira dibanke. Sukaaɓe jokolɓe ɓe mborgu ɓe ngeetu ndaɗɗodira e muɗum. E ko ngollata ko mbiyan ƴeewen pati ooño fay so kawɗa so ɓake jokkiima hawa. Gacce tan mbaɗi. Ɓe killaaka e wujiiji ɗi ɗaɗɗum melew. Mumere pittooji na anndi burdaaɗe. Ɗi burdaaɗe walli ɓe ɓiɓɓe burdaaɗe woɗeeɓe gite. Woɗeeɓe terɗe batte yarde kosam. Doomooɓe kamaraaji boɗeeji batte fa laato nguure burdaaɓe rewɓe woɗeeɓe. Jaɓata nagge janane juwo lele jimde ñande nden ɗum machine binniri puccu ngu faa ko ɓadi toon fof fula. Ndi e furdaɓe ana ɗomri ɗo ko machine. Kamɓe e fittawɓe ɓe ngaɗi ñalla maɓɓe. Faa hiiri ɗi kawondiraani. Ñande nden furdaaɓe ɓe mbiyaama keɓi suno e mette, batte liɓaneede muɗum en mbiyeteeɗo Mouhammad Ghali. O ana jokki daraja e furdaaɓe ñande nden sanne. Amadou Samba Soumaïla liɓaama ñande nden yo gooto e weeweeɓe. O yo maami pullo, gooto e maamiraaɓe pullo mo mbiyatmi. Ɓii dibanke e darotooɗi e dirgaaji, ɓii dibanke e cogge dirooje. E ɗati ɓii dibanke, dimaaɗi, dibiiɗi, fay fayru deppin, fay deppinaaje. Ɓii dibanke e remrooɓe jale e beeri ba ngarta dimbaaje. Ɓii dibanke e dokke ɗe simmum en wayri gilla diine dikko. Ya Allah e amiiri honɗo ana waawi hawjaade dimdal. Hannden ka amiiri. Weeweeɓe liɓanaama ñande nden, dibankooɓe fittuga liɓanaama njeɗɗo, ɓii pullo cuuso mo taƴƴataako. Haa kiso Sambel Kodda, ko kaɗo fof fati mumɗa. Samba Alfa Bara ma jiɗi mbi wono jolle ɗe so ɗe manki leydi ndi ana wiya ɗe ngacci mankude. Faa ana jolle ɗe mankati. Samba Alfa Bara ma siri fodde hokki kiso Sambel Kodda macci ano yara sukura o buuɗi 1000 silami. Samba ñuma. Rigal Ghazali wardi e 1000 ɓii pullo cuuso. Jogiiɗo gaawal anngal mi nootanaade Alhaji Saydou Boubou Saydou mi yiɗaa hokkeede faa to woɗɗi. Aduna so golle maayi fof filla ronata ɗum. Wonno wonaa fillaaji, hay huunde nafataa e addinii. Ko miijitoɗaa binndoowo wi'i ma anfaqal muluuka wal aghniyaa'u illa bi atqaa zikri. Ngalu, kañum e laamuuji nafirata hay huunde kana ana heddoo filleede. Sinno ko waɗi fof majji wakkati mo joomum ƴetti o alsilaama ko heɓata koye. Dawla wonaa ko ñeeɓe mbiyata no weli ko tan woni e munde. Kono ko bakiilu cawndi toto so mbiɗo hillaaka haalaaji ñeeɓe ko. Dawla ɓe mbi ɓe kokkata yimɓe. Wallahi mo hillaaka e dawla fof hillaaka e aduna hillaaka e alkiyoma. Mi haali du dokke amin ɗe mo hawjata ko fof hawjata ko dokke misikine en hawjata ko dokke sakiike mum. Sabi jawdi ley yonki ƴuwata ana naawi sanne sanne. Wonɗo wona dawla hono anndirten nan no Allah subhanahu wa ta'ala haaldani annabiijo kaalana ɓe ni diina hoori. So nelaaɗo mo wona fenoowo jambataako o nantini addunya o no Allah wi rewre. Mbaawɗen dewtere Laamɗo mawnde wiyeteende Kitaabal Mutasaabiha. Dewtere nanndunde Qur'aana wiyeteeno. Wonɗo wona daraja e ɗum nane caggal ɗum ƴaɓɓi. Batte daraja addunya saabi so aaya Qur'aana biyeteeɗo mo Laamɗo wi nulaaɗo Allah innaka mayitun wa innahum mayitun o rewi. Maaya nulaaɗo ndaaro maaya ɓeedu maaya kawa laay maayde neɗɗo warataa. Ɗum woni maayde majjinata golle mo ngolluɗaa o. Waɗan so yimɓe woɓɓe annda ko golle gollama jokka. Daraja aduna ka du ɗon toye. Ko wala daraja, wala ngeɗu e aduna, wala ngeɗu alɗum. Neɗɗo miɗo yiɗi daraja. Mi nootoriki ma daraja daggi kaɗo heɓeteede e ley deftere Laamɗo. Ma a janngi, a heɓi diina, a janngini heewɓe, ma a tembani jihaadi Allah faa juuɗe ma ɗe ngonki yoppude kaɓorka. Barme maaɗa ɗe uura malaa'ika en Allah so a liɓaama a laatiki sahiidi. Won ko ɓurduɗaa annabaaɓe daraja ɗum waɗi e binndi. Mo mbarɗaa fof a won mbarjaari Laamɗo, laatoɗaa cuuso mo cuusal muɗum walaa tooke, junuubu woni tooke ɗe cellata. Hokkata mo anngal ngal subaka min woni ɗiɗaɓo habde e burdaaɓe. Miɗo anndodiri e maɓɓe, miɗen ndaɗɗidi leydi. Seydi Alkadi haɓi e ɗum Abou Badi, taw kumaaji makko ɗi cotti ɗon, ɓe koɗi bamma. Fulɓe koɗi e hoɗorde maɓɓe nde subaka muɗum o. Nde Alhaji wi ana yiɗi yiidude e Ceerno Abou Badi gite e gite. So gorko haɓɓaama faa sotti, so haaldaama yaama hawre. Alhaji watti pucci ɗi caggal muɗum. Ɗum e Jamdallahi ɗi ño'i e makko pucci ɗi jokkondiri hono noon. Ɗo wiyetee Zimaamu Jeyki. Nden Alhaji wi a sigewol konu. Jokka mo arziki ɓe mo hettiɓe e masibo. Hamdallahi wiyata kana subhanallahi, walhamdulillahi, wa la ilaha illallah, Allahu akbar. Ɗum woni coccorɗe maɓɓe. Arɓe ɓe ana kaala haalaaji leɗɗi ga caggal ga, ɗum woni dibankooɓe firdu. Pucci Sidi Algarbi ana ceŋi e makko awsankooji. Pucci Alfa Haman Tulle Raha ana pawi e majji. Eɗi ŋaara. Ɓe paati burdaɓe o, ɓe tawi o wartiri mbonki burdaɓe, ɓe pelondiri. 100 suka jokolle ɓami 10. Mbi'i ma mbar 100 ɓii pullo. Njobdi bi'eteeɗo Mouhammad Halim. Ɓe paati ɗi burdaɓe ɓe ɓili mburu. E jallal kunci. Ɗum woni ɓeen kaaɗo toon baasi woni hakkunde maɓɓe. Njaɓaali muhawaratu, kaldal yonaani. Alhaji Sa'idu Buubu Sa'idu yaagi soƴƴaade. Aan woni ardo guri. A haaltiki a ardi kiɗ. Gandondirteeɓe ɓe kolli ngalaa haala baasi njogi. Ɗon hoore burki soƴƴoto hokka mo haɓeteeɓe haali. Pulo o yaagi soƴƴaade, o ɓami juuɗe suudu e buuɗe ɗe, mo haɓɓi ga caggal. O ɓami ɓiraare, omo jooɗi e dow muɗum, o haɓɓi nde. O tembi gabal ngal, o gandi kunci ɗo nguru o, o raade. Ɓiɓɓe burdaaɓe ketti yaltude e makko, kini ana pippa ga ley ga honno buugaaji piyaaɗi. Burdaaɓe sana kaɓo kuyi njibboto pucci ɗi kinana pippude e bawaaɗe, ana coppa bawaaɗe ɗe, ana kolle no ngaɗude baade. Lottaaki hakkille anndaa ko njiwata. Ɗo noddi Samba jiɗɗo anndal. Kew. heewɗo aabitaaku, alsilaami faana itti innde. Dokko Yero Asikula timaaji, asooji leydi. E Allah suɓaniki Jawara Seeku Sala Seyku. Dawridiiɗo o ko golli fuu ana darti. Maaji Sama Seeku, Ama Seeku, Isa Ali Umaru Abdullahi, so a yiɗi ɗum a wiyan aaraama Makka. He Samba ana hokka kam ɗemooji. So mbaɗɗaama ƴerooji, so njippaama ƴeftooji toowɗe, so ƴeranaama taltalɗi, gimbala ƴeewa, yalla wonaa ni darngal wuro Buubu waɗi. Ɗum waɗi so miɗo wiya mo jahoowo watiraaji iida. Yotto jamaa fof immanooɓe, innde e yonkiiji njala. Lamnde ko suuɗii e innde Allah laamna. Miɗo wiya mo cooɗi ŋaawal am to kilomi. Ɗo noddi Samba Hammadun Alhaaji Hammadun Buubakari, Buubakari Alhaaji Hammadun Buubakari, Haamidu Alhaaji Hammadun Buubakari, Samba Diko Alhaaji Hammadun Buubakari, Kuba Alhaaji Hammadun Buubakari, Lalla Alhaaji Hammadun Buubakari, Ruƴƴeetu Alhaaji Hammadun Buubakari. Kala wala Alhaaji pinaaɗo gite pinɗo kaŋŋe mo taalibaaɓe mbetata ana pinoo ana lamndoo pingol mum. O so a yii ko jogii e kaŋŋe ko faalaa tan e pirtu hoore. Ɗum saabi so mbiɗum pilon jaɓaɗum afugol fof. Daado Samba mo pinduɗaa ko aɗa ɓuri ɗum abbiraaɗo Daado Cheikh Sall. Omo jawdi min. Bajo Bajiiɗo Amadou Samba Amadou Koma Gaali, Bajo Bajiiɗo Boubacar Samba Amadou Koma Gaali, Bajo Bajiiɗo Landor Samba Amadou Koma Gaali, Bajo Bajiiɗo Aissata Samba Amadou Koma Gaali, Bajo Bajiiɗo Amine Samba Amadou Koma Gaali, Mamoudou Amady Gaali. Yero leydi ndi anndi wonaa ñaagude tan jokkuɗo a baajotooɗo leydi ndi ni. Minen ɗo galle amin tawi ɗo min kiso Sambel Kodda. Tawi ɓe dawle ɗe fof keppi a wona yero. Ndi lamndiki ma Sande Ba. Modi Ba jinda ondiri Allah Modi Sadio Ba yero filani cocci pucci ko Abdallah. Mo yimɓe Alhaji nanni kañum tan jooni fof ɓurda ko nangiran ɗum jooni. Laato e mbuuti hayre. Hoɗum woni mbuuti hayre? Ko waawa haalde yani ɗum. Amiri focci alsilaami neddike e juulde habdiiɓe ana yaanno e juulde. Onon pullo mo mbiyatmi on taw taggooji yoorko, taw tawlooji guurti, taw guddinooji taayaaji, taw tafooji jombe labaale e gereeji muɗum, taw dimaaji moɗooji kamen batte haarande, taw tafooɓe daaɗe gorbi, taw taccoyooɓe leɗɗe, taw taweteeɓe damal, tawi a ƴaɓɓataako a haaldaaka. O pullo yo baŋŋe gooto e o Alaaji. Kamɓe yo ɓe faka. Alaaji Sa'idu Buubu Sa'idu naanni burɗe neeji. Daaɗe jamɗe keli, jalle caaki, bawaɗe ceeki, kaafaaji feɗɗiti, hukumaaji kurti, burdaɓe rewɓe njii naange. Neeɓi seeɗa kam, Sulum Abou Badji jooɗii e ley hukum o to, gite makko caami e Alaaji Sa'idu. Eɓe anndondiri sanne Alaaji kañum hoɓoto burdaɓe. Mo dartii toon, omo maati gootal ngal, ba huuru makko ana yalti, omo yaɓɓa gootal ngal. Burdaɓe ana yaago noppi muɗum jiyee, min de kilgol iwi hoore maaɗa a tartiima. Mundal ngol ana dato e dow becce makko. O hunci junngo makko ngo, ɓiɗɗo burdaɓe ndarni jalle ɗe. Mo huncani Alhaji junngo, Alhaji naati e ley hukum o jooɗi. Tawi Moodi Baaji ngari. Burdaɓe kañum e Moodi Baaɓe njii ko ndin. Tawi fof ana ƴeewa mo muɗum en o. Ɓee ɗo ana ƴeewa yamiroore ko mbi'a ngaɗa fof. Fulɓe suttimaali Alhaji huunde ko yadata e muɗum. Ɓiɗɗo burdaɓe kañum e ɓiɗɗo fulɓe ana njeddondira. Ana mbi'e pati ngaɗa baadi. Jam ne waɗay ɗo. Ɓe ketti Alhaji faa batu jooɗi mo Abou Badji, batu mo wonaa batu daawondira. Mo haaldi muɗum o yiddi puccu ngu mo waray. On yalla o nanaali, nayi fulɓe, pucci fulɓe, jarata caggal konngol so mbuukana burdaɓe rewɓe ndiyam ɗam. Kañum baasi durata wonaa nayi tan, durɗo nayi ɗum waajibi dura baasi ko nayi kawjanete ko fof baasi. Nayi ñaamanta burdaɓe rewɓe nokku o du sakko nayi muɗum ñaata. Yalla ko ɗum neli pucci fulɓe e yarde callugol lele jinni. E mo wi anal arda lillahi yurisu man yasha'u, leydi laamɗo jeyi. Mo laamɗo yiɗi fof on ronnata leydi. Nelal laamu makko yettii ga. On wi mo laamɗo jeyi leydi heddi maɓɓe to ga heddi mum en ga ka laamɗo jeyi leydi ndi kañum jeyi leydi ndi. Kanko e burdanooɓe faamraani. Wi mo mo Adama laamɗo yo Amir kisa mo yalla Allah jeyi ndi ɗo leydi. Amiri ana ga kañum ana ga, ana anndi ko jeyi ko, ana anndi ko kañum ɗum jeyi. Yimɓe Allah jeyi leydi, yimɓe feccirata ni kañum Amiri feccirɓe ndi, Amiri holla mo to ceero leydi muɗum haɗata to o wi Allah jeyi tan. Ga muɗum ga Allah jeeya o jala hen ɓurani. Wiya puccu ngu yoɓataake ɓe paamraani. Mo wi burdaame o nodde ra o ndire, mo nodday ɗum fewde e diina. Njuul, laamɗo wi, "Man amila salihan fali nafsihi wa man asaa alayha." Golluɗo moƴƴere fof, kañum moƴƴere mum nde woodani laamɗo yoɓan ɗum. So a waɗi ko fanko iri du hono no haalda ni worri ɗum du aan Allah waɗata torra. O nodday ɗum fewde e njuul. Nenno jawdi muɗum o bonni jawdi ndi ene jeyda e gineeji alsilaamaaku. Pucci yo kaake jihaadi noon. Jawdi ndi ene jeyaa e jawdi mbiyeteendi hoore jawle. On ana jogii pucci, omo jogii pucci. Nenno jawdi makko on bonni, so o rifa on yoɓa mo. Ɓe kaaldaali haala njuul. So tawii ko on mbii ko yo konngol fof, on tawa ngol tiinde laamu. Pucci ngu yoɓe. On ƴeewa ɓurngu fof ene pucci muɗum. Hiiso ko ngun pucci soodete, wadda jogii pucci ngu waɗa e junngo Amiri kirsam. So addu haa tawi ɗum janngo, jam waɗi hakkunde maɓɓe, on wara famminde ɗum ko ɓuri ni e diine. So on addu haa janngo tawi jaɓaali ɗum, o yi'anno pucci diina yomre. Ɓe kaaldi ngol ɓe kawraay, o waɗi o wi fulɓe laamɗo muuyi mera hakkunde meɗen e makko, muuyay kawral hakkunde meɗen e makko, pucci ɗi ngaddi ɗi tawa kirsam ɓe heƴata pucci ɗi, ɗi pecca e geenɗe. Samba Fa Barayma Sirifi, pullo mo mbi'anmi hamsanaama gaaji baŋŋe muɗum Sadugu. Ko haalani min fuu min tawan goonga. Jimaaɗi kaaki e juuge muɗum. Harbiki goyi so oti gimballa, haranaama walaŋaaji e dawi service. Hajjata Burayma Hammadun Yero harriki e riisiiji sokola. Aysata Amadou Koola harñanaama gilla waawaali haala. Pullo wi'i Hasan Amiri Nguuma yo banndum fof hannde tam. Sabi mo tan caɓotooɗo gaale, mo tan calminoowo, calminoowo saabe heewde naafila, mo tan calligotooɗo Sadugu, mo tan cankitoowo e worɓe annde, mo tan caggitoowo duusitotooɓe ɓay so ƴaɓɓoto tan, mo tan caatoowo alluuje Qur'aana, hamdallahi wonani mo jamirete, ɗon mo tan Amadou Hampate. Mo tan callitotooɗo gaale, calkotooɗo gohi, cayfitoowo habdiiɓe, caabotooɗo parwitinɗo e muɗum fof cafoowo nayi, waddana jalluɓe booni. Toon mo tan Mamadou Nourdi wonani. Wallahi. O woni hariri ɗi kaŋŋe koyɗe ɗiɗi ley pulaaku. O pullo Amadou Hamadou Yero, o pullo Moussa Hamadou Yero, o pullo Hassan Hamadou Yero, o pullo Huseyni Hamadou Yero, o pullo Hajjata Hamadou Yero, Mamadou Nourdi Bul Kasum. O woni kaalisi ɗi kaŋŋe koyɗe ɗiɗi ley pulaaku. Ɗo noddi jogiiɗo nguru, kaɗaaɗo joote, jowaaɗo gikke, jetteteeɗo e jolle fulɓe, so min yaraasi pula mi hawri. O pullo dow jom, miɗo anndi nde baasi waɗi Mali faa maayi, ɓe ngaɗi joowe, joowe fuu yo jom wiide ana waa. Noddi Yero Ibra Alay Kaaji Yeroru e Amadou Kaaji Yeroru e Ali Kaaji Yeroru e Yeroru Kaaji Yeroru. Koɗankaaku o teddiri binnga. Alhaji Sa'idu Buubu Sa'idu yurmi nguure worɓe ɓe, yurmi nguure dimaaɗi ɗi, yurmi teddeefi gelle ɗe. Mo tawi ki cuuɗi ɗi, mo tawi heewi yaltuɓe cuuɗi mum en batte hoɓɓe ɓe sella mbaala. Ɗum yeddi sari. Ɗum pucci ɗi fof koɗa ladde, pucci ɗi fof ngaɗi tunaale, tunaale koɗi ladde. Nden ɓiɓɓe diɓankooɓe ɓe mbiidi so wii wonko kamɓe nan waɗande gorko o. Noota wiri ñeeku, Amadou Boura Abou Sabu Ɓuri. Assalamu aleykum, ya Rasulullah. Wa aleykum salam. Amadou Boura Abou Sabu Ɓuri, Amiru Ñeeku. O yooɗi 400 la laamu. Amiru Ñeeku, o kawruɗo e laamu o fof, o Amiru Ñeeku anndi. Nden Galo Amadou Soumaïla haalani Samba Laaɓa Alkabeeje, Samba Jakkel Samba. E ɓe ɓe fittu ka hawrini so mbino to Alhaji Sa'idu Buubu Sa'idu. Mbi worɓe ɓe koɗi ladde badde jokkude Sa'idu Sunna. Sukaaɓe dimankooɓe ɓe mbi miɗen jiɗi hollude mo minen yirayɓe duɗo min naati fu miɗen jogii faabaagu ko wona ɗo haala dewtere haaɗi tan. Sabi wonɗo wona dewtere fu tawi ɓurtaɗo ana anndi min wonko pilotooɓe leydi. Ngaddanan Alhaji Sa'idu Buubu jooni cuuɗi. Ɗum min anndi ra adama yalla min ngansotomo. Samba Jakkel Samba o woni Samba Laaɓa Alkabeeje wi wona ko ora e so ora ama fu o salo. Ngaddoye cuuɗi ko ngadduɗa e konne Allah fu ana ngarɗi so haɓama nimsaaji. Ɓe mbaɗi ɓe fondi sirum angu badi. Ɓiɓɓe burdaɓe jaɓɓoriɓe jalle kañum e kafaji kañum e bawaɗe daaɗe jam e kelli. Kala ngabbi dow. Worɓe looti ƴiiƴam. Saayaaji worɓe nanndi e taaruuji, kuse kese e keɗɗe kecce keeri. Nde ɓe kaɓi faa ɓe njotti hukkum ngu, ɓe ittan hukkum o dow burdaale debbo. Maccuɓe ndondo hukkum o njoɗɗinoya to pucci koɗi. Ɓe njoɗɗoro nokku goɗɗo, so worɓe liɓama worɓe ngaro e lulɓe muɗum. Fittugo wiɗi faa timma ɗon. Ɓe ngaddi malli hemre suudu. Tawaandu burdaame debbo boɗeejo nguru ana sori e muɗum, la'al kosam ana jooɗi tiinde mum. Lallaaɓe rewɓe ana pili ɗum, walaa ko moƴƴinata, kanaa ko moƴƴinana. Ɓe njoppi ɗum e naange, ɓe ngaddi cuuɗi. Ɓe mbi cuuɗi ñiɓe. Ɓe mbi Alhaji min mballiriima cuuɗi ɗi pati worɓe ɓe jumnaani. Ñeeñata konne Allah ana jooɗi e mbeelu, julɗo ana jooɗi e naange. Siruma ko baddi noddi ɓiɓɓe burdaaɓe, o wi fulɓe ɓe landi likkitanne sanne. Nanno enen ko waɗi en en jaaleñi raneeɓe. Wona huccondireede so fembondiree tan woni ngorgu. Waɗi e haalaaji winndooɓe wonɗo donngu yo cuusal, wonɗo wayde yo cuusal, wonɗo lennde yo cuusal, wonɗo wande ko kaddiiɗo muɗum wi o yo cuusal so wonko ana wara. Filla ronata golle, garte ndonata wolde. Noddee mo mbi'en nam jooni eɗen njaɓa kaaldal. Mo wata Hamdallaahi, kokken nam mo debe e 10 nagge. Mo honda. Keyɗintinen nam baasi bonanen ɓe ko ɓuri ɗum. Ɓe ngardi landulal pucci ɗi teddiri en sanne sanne. Ana yalnani ɗi arɗo haɓaama hawaama ɓuri. Ɓe lannani Alhaji Bayda, ɓe lanni DCG ɗe ɓe cuppi ɗe. O dartani koyɗe makko, ɓiɓɓe burdaɓe jokki mo. O wi Alhaji Yebbo haala hakkunde makko e Amiri Kir Samba. Omo immina debbo e 10 nagge. Omo miila ɗi buuɗi nafooji. Nagge na inde tawe nafata. Njobdi puccu ngu. So kaldal ana caggal maɓɓe hakkunde ɗum ɗiɗi ɓe mbayi ɓe ndirdi. Mo tawi Alhaji yo pullo. Gidi coƴƴinata. Wolde muɗum wortata goonga. Mo yetti pullo o sanne. Sidi Algarbi Jali, mo wi jooni fu burdanno o landi lifa haɓo Alhaji Sa'idu Buubu Sa'idu. Alhaji wi ɗum ɗo woni ley yonki neɗɗo dewtere Allah sarata. Ko hakkilanta ko ana jeerto ɗum. Gorko jeebotooɗo tuuma fu yo kaweteeɗo. Ko ɓii Adama ƴirri ko haali e hunnduko muɗum e ko golli faa golle o yi'a. Ɓe ngoni jareteeɓe e dewtere Laamɗo. Ko heddi ko hooti to ƴoyre kañum e waliyaaɓe. Waawaa waɗeede ley sariya ka Laamɗo no hokka gorko faa ɗum goonga. So wii kam o jaɓii fu mi hootan. Jamba ka Laamɗo jogii ɗum, Laamɗo jeyi jambotooɗo. Nde o wartiri baasi fu o tawan bisimilla golle. Tala e ñaango wonde. Amiri Kir Samba hokka debbo e 10 nagge. Wi'a burdaane o bay. Mo bayɗaaki. Nde mo neldi ɗo jaaleñol danewol woni fu. Mo wi nde mo waylata nde ni pullo e rawaandu makko e gargasaaji. Ko mo golli ɗe fu mo golla e neɗɗo. Mini orngal yiɗi yimɓe omo yiɗi raɓɓude e tedde makko, tawi Allah hoɗum woni raayi maɓɓe. So pelondiri ɓe mbi so Hamdallahi ana heddi taweede winde muɗum ana yiɗi ɓe njeeni. Ɓe ngana gurdaaɓe kadi. Timmiɓe waato waataaji mawɗi. Ɓe kawrini wolde Amiri Kir Samba itti talkuru neli e Seeku Amadou Amady Buubu Sa'idu Alhaji Moodi. Huunde fof ko burdaame o haalani ma fof, makru kañum e hadaaji. Fof yo jamdi kañum e mara. Ɓe ndootanata ko jooni alkadara lebbi tati. Kana wolde maaɗa tan. Abba Alay Galwala Mumar Hama Alfa Rahani leydi fayi hakkunde maɓɓe e Hamdallahi. Taƴiri ɓe jeekata si tuga tawi Seeku Amadou Martani. Sidi Algarbi wi mo leydi bali hakkunde maɓɓe e Hamdallahi. Mi awsa so ɓe njaara fari makke ɓe njotto Hamdallahi marta e kumpa. Tawi cuuɗi amin ɗi ne ana toon. Ɗum woni taaniraaɓe gesal jihaadi Allah ɓe. Keeñi pucci mbaawa jaɓɓaade dara jamboyaade Hamdallahi tawi anndaa. Ndi iwdi Alfa Samburu ko alaa ɗo ana hoɗi daande maayo ngo buddaaɓe jaɓɓata ko a anndaani. Ɗo woni to pullo mo mbiyami gargal ƴemti dime, innde muɗum ƴemti dawla. Daari giiji dime ƴemti kumbal boori guuro. Yero acci kula ƴemti dambe muɗum nder jeenɗe tan darotooɗo e wantiiɗi. Jal. Mi haalaniima ɗo wonano taalibo o wiri qawmu azizun jaruhum lakinnahum yasulu bihim an walidayni wa mawlidin. Bo ɗo fu sawtan ɗo jibina e jibinirde mum. Ala suka hono salla wona mere joɗɗini kam ɗo on anndi. Pullo fof garɗo dañde e leydi ndi fof wiyete nelani Yero acci kula suusi ko teddi. So wi fa soɓɓero caggal rendi tigi naati du yettete wiyete ana woldi ɓiyonki onon on jogi Yero acci kula fof. Fa timmi. A ɓura kam mi ɓurama e haala heɓete sa nani a wawata kam wawata yimɓe ɓadiide. Goɗɗi fu dañan bawa. Ɗum ana wayi hono no wolde Alfa Baba ko Bokar Yamani Buubu Sa'idu Alhaji Moodi Keeñi. Donc fof o jam ɓalti hakkunde muɗum e pucci Hamdallahi Sowi Amadou Boubacar hoɗi caggal cuuɗi ɗi. Fof wayi tan rayi dañan ko hakke yimɓe muɗum ɓe ko wona ko alduno e maɓɓe. Naaɓe so ngari, so haala saami hakkunde muɗum en e Sirum Abou Badi, fof ɓe mbiya wi'ama gorko an toon ana wiyee Ba Lobbo. So kono makko wara Hamdallahi Landillahi. Joga e gurdaaɓe ɓe fof Alhaji ɓuri anndude. Ngal ɓaarngal woni ngal Seeku Amadou Hamadi Buubu Sa'idu Alhaji Moodi itti nelaaɗo so neli e Moodu Samburu. O yo miñi Amadou Samburu koolaaɗo mo wi ɗum yoni no jiitondiren nam kabaari. Oɗon keedi e burdaaɓe. O wi mi huniima Allah. Seeku Amadou Hamadi Buubu Sa'idu Alhaji Moodi ko joɗɗini min ɗo ko wona famin ndaɓo ko min njii fof min cakkoto. So wona kabaari nan ɗa min ngullitata ma wara. Nden o wi woɓɓe maɓɓe ana koddi ɗo wiyetee Tarbanaaji. Miɗen kumpiti njehi paamiroyi e Sirum Abou Baddi. Ana itta ga pucci. Yalla pucci ɗi ndegoto e dow meɗen na njahana. Yalla oɗon kokki min yamiroore wolde na? Ɓe njaɓata gollude ko hoore pucci haalaaji. Na yalla min ɓoora min njana e maɓɓe. Darotooɗo e danɗe majilisi peekotooɗo kadda e jawaaji pembiroowo jihaadi Allah muɗum feccanoowo julɓe ngani. Woy o moolori Allah. Ƴiiƴam yuppo wona o yuppana ƴiiƴam. Ma o haalda faa o rokkondira. O suri faa mo seenni laam. Ɓeen min njaɓaani. Wati puɗɗiron nam gooto fuu njamndi. O wi sabi ƴiiƴam yo huunde teddunde. Alhaji Sa'idu Buubu Sa'idu wi nde orngal ngal haala muɗum warti fof, pucci muɗum mbattitataake Alfa Ba Lobbo tawi Hamdallahi ñuuñi, Hamdallahi en jatti yiide Amadou Boubacar Amady Buubu Sa'idu Alhaji Moodi tan. Nde mbiya ɓe pecce juuɗe Alfa Ba Lobbo nannga awsa katawal e fari make. Yaade awsa soɗɗum Alfa Ba Lobbo wartana ga hakkille gurdaaɓe ana keewi sanne. Ko heddi tari ma e ngo fof awsa. Alhaji Sa'idu Buubu Sa'idu heddoro gimballa. Seeka fittuga. Nannga awsa cooki e awsa cille. Ɗum samoyta faa Bamba yaade tawsa e pecci awsa. Hamadun Amadou Boori Goral. Ana joɗɗinaa ɗo wiyetee Daari hannde. Nden gurdaaɓe njeyi ɗon, omo sarondire, ɓe mbii mo o sarodata ko e maɓɓe kasi o hoota. Ɗe dewte ngarti Hamdallaay. Wiyaa ɓe immini carotooɓe Seeku Amadou, hono so hannde leydi riiwi ambassadeur ni hannde ɓuri waawde faamirde, ɓe anndi Hawsa ana heddude wonde. Haa haala Hammadi Bubakar wiyaa lamnditoyo somo oori gila, somo oori gila wolde waɗaani. Ɗum kadi mbimi orngal darbanaaji. Alfa Baalo Bubakar Hammadi Buubu Sa'iidu wi carotooɓe muɗum en ɗoofataake, anndaa ko ɓooya. O sabi caru ngu yo bay a noon, ɓeen noddi diina Allah. No diina wayi so ɓe peŋi diina, fay gooto ɓe mbiyata ɗum, sa juulaani min piran e ma. Kana haala geesa hakkunde maɓɓe e neɗɗo. So noddi ɓe wi'i naati bay e janngi, hollaama farillaaji e sunnaaji jappaaɗi dow mo Allah jappi kirki. Ɗum wiyetee killifaaɗo, kala ko jappeere e Arab, maanaa neɗɗo jottiiɗo kiide Allah. Sababuuji ɗi Laamɗo wi so njottikiima, so a gollaali ko wi ko, a laatike lunndiiɗo Allah, so tawi a nanii noddaandu Annabiijo. Ɗum woni ko noddinetee e noppi cukalel ko. Ɗum noddinaa e noppi muɗum, ɓe jibinaama fof waawaa wiide nanaali Nulaaɗo yottini nelal diina ngal kadi. So mawni saaraaɓe muɗum kaalana faa yottoo duuɓi 7. So ƴaɓɓiki 7, ɗi 7 pawi ko taw 7, so saaraaɓe muɗum ɓe anndinay ɗum, so anndinaali hoore muɗum, sariya Allah ka nanngi ɗum, nanngi saaraaɓe. So heɓi duuɓi 17, jaɓay ɗum laatiki geefeero. Nde woni jappeere Allah. Jappeere duuɓi 17. Ko heddi ko ka ko ñawnaaka. Ɗum woni sababuuji taweteeɗi e terɗe. Nenno o wi alsilaami fof nodduɗo diina biiɗo ana naata njuulu. So min koɗi e dow muɗum, min kolli ɗum diina ka fof. Diina ka jogortaake hono no goroore. Yiɗa goroore maɗa nde nanngiti. Goɗɗo fof jaltoowo diina ka haalan dalil. Yartere ka yo man ɗum huunde haɗaani. Nenno burdaaɓe Awsa katawan njarti. O wi omo yaaɓoya ɗum en kanko Ballo Bo. Seeku Amadou Hammadi Buubu Sa'iidu Alhaji Moodi Nende. Wayno to Hammadou Bubakari fof, so huunde nde e masala geeci, mo wiyan ɗum Hammadou Farsilul Labibu fala tunci. Ni hadiisa Seydina Ali wardi. Nela ilante saɗa nela. Fati wi ɗum waɗu ni waɗu ni. So diina to omo anndi yonki kan selli ɗo wolde ka omo anndi. Batuuji ɗi ɗuɗɗi gonɗo la yana Ballo Bona e muɗum. Eɗen kaali batuuji nayi ngatta Hamdallaay. Gorko fof heɓay ɗi nayi ɗum kana Haasimi Amadou Samba. Ɗi ɗiɗi fof Alfa Ballo Bona e muɗum. Batu wazunu fi sari'atillahi. Ɗum ɗon a yaa e sariya, ɗum yaata e sariya. Nde wolde ganndiiɗo buwaaji ɗo batu waɗa.